Musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam hettiyankoɓe e yeɓiyankoɓe Titudi TV. En garti e joljole ton to liberté 5 gujjo biyeteɗo Njaga Njaay o jaggama toon o fiyama haw sankima hen ɗum noon ene wayno notable goto ko kañum yahanno juulede juma sanga fajiri yiɓe ɗon ɗo terrain ɗo fodde capantato sagata ene timme makko kanko Njaga Njaay ɓe piimo ko haw wasi hen fitandu makko ɓe kaɓɓimo koye potoji terrain ɗi ɗum noon eɗen gandi haɗani ɗon ko ɗum waɗi noon kanko oɗon Njaga Njaay wiyama wonde ko chef de gang o wonno gang makko o ko nder woni ne telliti ɗon to liberté 5 no nokkumo Jaaye o ha joni watno o ko ɗon woni tigui rigui ha joni no ɓe gari nde fodde 18 oto ɓe keeli ɗum toon kono kadi ɓe kaɗani ɗon ɓe naati e nder boutique aji ɓe keeli vitrine aji mum kono noon kadi galleji kewɗi ɓe keeli ɗon vitrine aji mum kamɓe ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen gonno yaadiɓe Njaga Njaay baraɗo toon to liberté 5 so ɗum ɓe ni eɗen gandi koɗo banggue nalankoɓe paɗen on mo gandanɗa hoorema woni biyeteɗo Sidi Diop ɗeɗo balɗe noon ko haala makko ɓe kalata ne tawno e nder concert makko yimɓe hewɓe cikki wonde ko ɓornima couleur LGBT woni debbati gorkati en kono noon ne mbaɗɗen wittoji men en tawi wonde ɗeɓ nandude tan kono wona couleur LGBT ne tawno couleur LGBT so tawi wonde ƴewama couleur uji ɗi ko couleur uji jeegom tan waɗata kono noon kanko Sidi Diop wutte mo ɓornino waɗi couleur aji ma won 12 ɗum noon ko couleur de la paix ko noon couleur o wiyetene hannirta ni hen kono noon ƴewama ƴewtidama hewɓe jalti noon ne mbaɗamo critique kanko Sidi Diop ɓe mbi wonde Sidi Diop ko arnaque ɗo banggue musique ne tawno Sidi hay hunde ala ko waɗata créé ko manade créé tan kañum ne wiya wonde ene profito e buzz on mo gandanɗa hoorema woni baɗɗo créé o kono noon ɗum fof e wade noon won yaltuɓe mbi wonde Sidi Diop ala ha joni kono wiye talent ne tawno o ɓooyi wadde mbappat to banggue jimri ɗum noon ɓe mbi kanko Sidi Diop wona ni welde dande ala o jogui tan ko façon ngaji makko ɗi o yimirta ha wawa ha joni welde e yimɓeɓe kono noon Sidi so tawi wonde ko expérience to banggue jimri ala e hoore mum kono noon won saliɓe ɗum ɗon mbi wonde so tawi ko yimde tan Sidi Diop ene wawi yimde kono noon kadi so tawi ko ni woni no yarata ene wayno musique makko yaltata Sénégal so ɗum ɓenni toon to place mo Bessiaw ene wayno Amadou Sen Poti Galle waɗama accusé wonde waɗi organisé programme mo gandanɗa hoorema ko debbati gorkati yen ndendi hen ɗum noon no wiyama wonde Amadou ko kanko woni caggal ɗum ɗon foof e nder oɗo saaha noon kanko Amadou o yaltani o haali koreji makko jaltani ene haali ɗum noon hunde nde ne waɗi luus woni wiɓe wonde kañumen koko mbaɗata hen mandu kalata ne tawno aussi keɓani hen ko laaɓi ɗumen kono noon yiyama tan e nder vidéo goto ne waji ɓe dogata nde wiyama wonde Amadou nana dogda e mabɓe kono noon ha ɗo joni laaɓani e guite yimɓeɓe wonde ko Amadou woni ɗon walla wona kañum won yaltuɓe noon mbi wonde ɗum ɗon bettani ɗumen Amadou Sen Poti Galle ne tawno guila e programme uji Sen Poti Galle ɗi so tawi Amadou ene haala a yiyat hen tan tigui rigui hunde nde ne selbi ene yolbi ne handirta ni hen kono kadi gesseji makko ɗi o waɗata ɗi ɗum ene tundi hakkillaji yimɓe hewɓe won hen wiɓe wonde ɗum ɗon bettani ɗumen ne tawno Amadou façon makko o ene manki wonde façon gorko tiɗɗo tigui rigui Baye Niass eɗen gandi ko membre fouta tampi Baye Niass noon e nder oɗo saaha o mona e nder TikTok he omo waɗa vidéo ji omo haala hen ko jola ɗum noon caggal no waɗi attaque fulɓe wonɓe toon to Mauritanie aroɓe wodde ga hen e nder Sénégal ɗum noon o wi wonde koɓe portoɓe plainte ɓe naw ɗum toon to Mauritanie ɓe kollira wonde ga so woteji ɗi mbaɗi ene wayno ko Mauritanie naɓe ɓe ɓurata hewde arde ni vodde elle mataw gona citoyen e nder leydi Mauritanie ɗum noon laamu Mauritanie ngu ene foti waw ɗum humpitade ene foti waw ɗum famde ɓe ganda nde hunde nde yaari ene hunde nde sifori ɗum noon o haɗani ɗon tan o wi wonde won wiyoɓe wonde ko darantoɓe fulɓe ala ko darani so wona posuji men ɗum noon o haali hen haala gelongal wiide ɗum wonde tigui rigui ha joni ko nafigue saabu ɗum kañum yiɗa deyre ala mo yiɗi e nder oɗon tuma te ko haalata ko hay hunde ala ɗo yetti ɗum kañum e
fewaɓe ne mumni ɗum noon kanko Baye Niass ko noon woni no wi kono noon o haɗani ɗon o yani e Abdoussalam Ba wiide ɗum wonde koko ɗacci ha joni lawol mum ne tawno hande ɗo woni ɗo rewi tan koye on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni Aliou Dombourou o wi noon Aliou Dombourou ene foti siftorde ne tawno saga ne waɗanno politique nde aranno ko toon to Abdoulaye Sall ene walla ɗum hokka ɗum tigui rigui ko wadiri politique hande noon maafe mum koko leppi ko ɗum waɗi auto jarawo 100 millions ko ɗum woni ko yarata guesse o wi kono noon kanko wona certaine yimɓe o jaborako ɗumen saabu ɗum wonde gona haaldiɓe makko so jaabima ɗumen tan o ɓeydat ɗumen grate ɗum noon kanko wonko waɗi visionné ko Sénégal umminimo te kadi ko caɗele Sénégal ko ɗum woni ko dogata kadi kanko patriote ɗum waɗi noon o foɗonta ko tan ko wayno leñol o wi kala poɗeniɗo banggue leñol noddi wonde ko leñamago walla noddi tigui rigui ha joni ko fitina ko kanko Baye Niass wi kono ɗum fof e wade noon ene wayno won yaltuɓe ene jabtomo ko wayno on mo ganduɗa mo kañum woni Prince Sarma étudiant e Harouna Sow kamɓe kala ɓe jalti tigui rigui ɓe jaabimomo e nder oɗon fannu kono noon kanko Harouna Sow won vidéo goto mo wonno omo wiya wonde fulɓe yo ƴewtu koye men won namdal ngal o jogui est ce que wonɓe fulɓe jiiɗi ne tawno sa yeehi toon to Mauritanie fulɓe beldani e safalɓe sa yeehi ga hen e Sénégal fulɓe beldani e hoddiɓe men wonɓe ɗo henne ɓe sa yeehi toon to Mali kadi fulɓe beldani tigui rigui e bamarankoɓe o wi ko noon wayi kadi toon to Guinée e nder nokkuji goɗɗiɗi fulɓe goni ɗi kala est ce que caɗele ɗe foof gona e fulɓe ɓe goni kanko Harouna Sow ko noon woni no wi kono noon en jii Prince Charma étudiant kañum e Marta Linda hande ko peɗele guite woni koɓe mbaddi e nder oɗon tuma ɗum noon ha Marta Linda heeɓi wiide wonde Prince ala hakkille anda ko haalata anda ne haaldata anda kadi ɗo haɗata yiiɗi ko tinede yiiɗi ko nanede yiiɗi ko dañde buzz taw noon Prince ene yii won vidéo goto mo Marta wanno ene toña hen on mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni rappeur gaynako ɗum noon Marta wi wonde kañum yaruno hen tan ko yidde yanade kono wona haydara ne tawno ko rapport gaynako waɗata ko hunde wonde fayida te kanko e hoore mum omo fansi ɗum omo tini ɗum kono woni mo tinani ko on mo gandanɗa kañum woni Prince ne tawno Prince yidde mum yiyede yidde mum tinede andani ko haalata finat tan ene waɗa attaqué hewɓe waɗino attaqué on mo gandanɗa kañum Kumbis jabtaki ɗum kono noon fini foof ne tawno yiɗi ko tinede yiɗi ko nanede aywa ƴewat mo waɗata attaqué beele ene wawa hebde hen kono wiye wiuji o wi noon Prince so tawi wonde ko ɓoyɗo membade so ari ha to makko ɗo ko ɗon woni tigui rigui ha joni ɗo terata bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ko ɗum wonno kabaruji men hande ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajiri e bawɗon wasata ɗum bongol ne tawno haalde hay jofno koye jaɓanede jeeya tigui